magu koye men jiloyoɗen ndi magu koye men no darne meɗen e pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mon e moon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade ɗo oɗo ñalawma hannde ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jettani kadi seramɓe men woni helifaɓe men diine en jetti kadi bandiraɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko yalti kala oɗon daara jamma e ñalawma subaka kikiɗe jettora min tedduɗo faade moɗon gaga ala gaga onon min cambata min dañata doole wadde ko min banata ko ɗum noon onon kala on calminama e kuuɓal hande noon pinal hanke hande holɗo yeehi pinal hanke hande so wiyama pinal hanke hande addata ko aadaji men adda cosaan men adda pine men hanki adda kadi pine meɗen hande noon mbiɗa sikki en gaddi pinal men hanki en gaddi kadi pinal meɗen hande ɗum noon tagui hande jaaɗen jiileɗen debbo ñeeño machallah oɗon gandi oɗon gowti yidde ɗo aya makko so tawi jehen to nani jaten kadi to nani tan wel so wiyama holon wiye ko Diaye Leela Bocara min mbima Seydi Sy ko mbaɗata ko ene waɗi fayida no fewi hamin gandi kadi rewɓe fulɓe goto foof ene yiihen hoore mum aɗa addi ballal ma hano hannirta ni aɗa haaɗi yimɓeɓe kadi e tampude aɗa ruttini yimɓeɓe kadi e cosaan aɗa ruttini yimɓe kadi e fina tawa ɗum noon min mbima balɗe juuɗe e batten moƴƴe Diaye Leela Bocara bisimilla ma ɗo e Ayaw Pindi TV bisimilla ma e Pulago calmina bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe to gonɗuɗa goto kala to woni e nder dunde baba adama mi yettima ɗum mi diccima yesso muɗum mi holli nedi calminali gummidi am fewde muɗum ndeysaan e salmin toon ɗo ko Diaye Leela Bocara walla mbiya madame neho ko noon tigui jamanoji ɗum noon tigui ko onon naniri noppi moon kadi jiiri kadi guite moon on jii kam ko woni ɗo ene ko hande ɗum noon batte haqqillaji no fewi luɓon kam guite moon ɗe seeɗa kettoɗo ɗon kam keɗoɗon hande e Diaye Leela Bocara di madame neho hande noon holko addi Diaye hande addi bagage kewde eyyi mi addi bagage kewɗe nde wonno ko woni toon ko ni wawatu ayi ko ƴuufe gaari ko a tigui son jiiɗo Diaye Leela Bocara oɗon gandi gummiɗen koye nguleeki jaw paɗen noon koye ɓuuɓol ɓuuɓol ngol noon holko sohli ɓuuɓol ngol kadi holko yadata ɗum tagui jaaɗen jiiloyɗen Diaye Leela Bocara eɗen gandi rewɓe yontaɓe machallah ene tigui ene batti haqqillaji mumen pinal hanke hande ene paadi tigui ganduɗa tindinore ene paadi kadi yiide eko pinal hanke hande yaltinta pinal hanke hande kadi ko ɗo yaltiri koye aada men yalti koye cosaan men gati so wiyama ganduɗa ɗaɗi wiyama aali dakke wiyama gowe tan andama koye finatawa men ne waɗi fayida noon hande en gaddi Diaye Leela Bocara Diaye holko mbiɗa yimɓe e ɓuuɓol ngol ɗo holko gaddana yimɓe ngol ɗo ɓuuɓol eyyi tisani yette ko heddi ko mi salminima debbo Thioubalo jontaɗo jiɗɗo hoore mum ganduɗo fat koye ngam debbo Thioubalo kadi jiɗɗo Fuutan kagal kadi mbaɗa yetta kadi joom galle o hono Daouda Moussadji mbaɗa yetta kadi nenam e babam mbaɗa yetta kadi jinnaɓam ɓe gondumi ɗo ɓe Allah waddimi ɗo ndeysan mawdiraɓam Allah wurmimi ɗo mbaɗa yetta joom gallam mbaynimi joni o ndeysan est ce que eyyi gaddumi hande ko fewnata debbo ko moƴƴinta ndewago ko fewnata hakkude debbo e gorko kala kene fewna suudu ndu ɗo hande kadi ko mbiɗa ko batte haqqillaji gayne ko mbiɗa ko moƴƴinta hakkude debbo e gorko ko fewnata dewgal kadi ko moƴƴinta ndewago hecciɗinta debbo ko fewnata ɗum ha debbo gorko ma welto debbo hono ma yiima kadi weltonoma wima ko hummiɗa ndeysan madame neho on keɗima madame neho ko ɗo haali ɗo ko ɗo fuɗɗiri haalde ɗo tan ko ɗon puɗɗortomi natirde e yewtere he nde won noon so tawi a wi min jahanmi koko moƴƴinta dewgal jahanmi ko fewnata dewgal mbiɗa sikki ɗum hay diine l'islam ene yiiɗi ɗum gati neɗɗo kala julɗo ene yiiɗi tawede ñande dewgal waɗata neɗɗo kala julɗo ene añi tawede ñande dewgal bonata so tawi ganduɗa a ari a wi an jiɗɗa koko fewnata dewgal eko dewgal yata par ce que so dewgal weeli tan juutan so dewgal waɗi pamodiral waɗi nanodiral tan ngal dewgal welan kadi waɗan gartam eyyi ɗum noon ko yettere Allah no fewi hamin mbiya yo Allah junnu Diaye hande holto puɗɗortoɗa hande e ganduɗa gam weltinde bandiraɓe ɓe eyyi puɗɗortomi ko Tisane Yetta Sall rewɓe aduna ɓe hande ɓe jogui caɗele kewɗe e nde wonno ayso neɗɗo anda yo jaab ɓartade anduɓe kadi ñeñago ko hunde wande fayida ndeysan ɗum ɗo jooɗi ɗo ko debbo ñeeñi
woni noon koye janngude tan haade defay soko doon ko cukalel joni fuɗɗi e won mawɓe noon wonɓe caggal am e ko puɗɗimi ko machallah cohlumi ko nouvelle génération ay mawɓe kam jeehi cohlumi ko nouvelle génération noon ko wonɓe dow am semɓe hakkiliɓe tan semorɓe sembilɓe e yontam e ɓiɓɓam e tana men ɓen kaltani ɗum woni nouvelle génération ko mbiɗa ko e o saaha eɓe jogui caɗele dewle to banggue toppitade koye mabɓe ɓe jatan hande koto banggue madame ɓe jejjiti fina tawa gonga e fina tawa noon ko hunde fotade fonde toppitede ko ganduɗa fina tawa ene ɗo ene wiye produit ji gaari produit ji kewɗi nan ɗo moƴƴani e rewɓe produit ji moƴƴuɗi e rewɓe ɗi ɓe jahani on banggue nde wonno so neɗɗo acci ko jeeyi fayata ko ka jeeya gonga sa ɗacci fina tawa ma fayi to fay banggue caggal leydi ko fayno gueɗe tubakoɓe aɗa hutoro ɗum aɗa ɗacci ko jeyɗa a tooñi hoorema gonga ko kalɗa ko gonga Diaylel Bahar so tawi a acci ko jeyɗa so tawi a acci a fina tawa ma a yeehi a nanguye ko janɗum a nangue ko tubako yanane a wontata ko woni ko gonta ko hokkudemo promotion e dow gueɗal makko ngal jogui ngal nde wonnon enen ko joguiɗon ko hunde ganduɗa mawde ko hunde risde so tawi noon neɗɗo mo anda hoore mum tan yawata ko joguiɗen ko kono janaɗen kadi hay tubaɓe heɓɓe ene kutoro ko jeyɗen ko ala ɓe ƴettan ko joguiɗen ko ɓe mbaɗa ɗum waylo ɓe kutoro jehen to mabɓe kadi coodane mabɓe gaddane ɗen kutoro kono enen ko min ko andi ka ene risi Diayel hande sa ƴeewi hande dewle hande ene kewi tampere ko ɗum caɗele par ce que nden a ƴeewon ɓiɗɗo tan tinata tan dañi gorko ko ñande naari suudu yiyata gorko mum ko ne naari suudu andata dañi gorko ko ñande wiya aɗa humana ko dewle tan ɗe babiraɓe jinnaɓe tan ndendata mbaɗa dewle hande noon ko debbo e gorko ƴamodirta kaldata pamodira ha para nde jinnaɓe tina dewgal ngal waɗe hanki dewle meɗen debbo tinata gorko tinata waɗata kono dewle ɗe haade juuta dewle ɗe haade mbaɗa barke dewle ɗe haade mbaɗi battane seere ɓene jibina hen waliyeɓe ne jibina hen aɗa yini nden diw weeɓani so diw o yalti ene dowla holko addanta diw dowlude gam ganduɗa diw dowlani diw weeɓani hande noon dewle meɗen hande Diayel a yiyan tan neɗɗo jaarowo e duuɓi nogas cikka ɗum ko mbomiri sa wima dani wiyama min mi meeɗino resede Diayel holɗen caɗele hande holno mbaɗeten hande ha jalten ɗeɗon caɗele hande en tant que ñeñagu eɗen gandi koko fewnata koko ɓasata ene jogui ñeñagu ene jogui ñeñal mum ngal ganduɗa ngal hokkata yimɓe e ngal haalanta yimɓe ha yimɓe daña mbawde naftorade eyyi aɗa andi nden enen kewani haaldude e gorko ko jinnaɓe ma mbiyanma ya galle kaari en ɓi kaari nan toon ƴeewa so resa ko on jimmi resa an debbo wonanma hen tan kono hokkima ɓi kaari jaha yumma hebluma fewnanma ko poɗɗa e fewnanede fodɗo yobnudema jaada e ñeeño jaada e gawlo nawma taw ko deppiɗo no diiñi joƴƴinma deppinma diññuma jooɗoɗa una ɗo kono hande tuwa e moi guila joli cowmo addi caɗele hooram tan gorkam tan hay istiraɗo yiɗa wondude e galle e rene istiraɗo wonko suwa arde deseɗa tawa istiraɗo e galle wonko suwa waɗi saabu sa ari ka cukalel aɗa heddori hakkille ma ardani no feewi sa wonde ese ko heewi aɗande ese gonga kadi dawgal sukaɓe ko mawɓe ndenata ese o wonko tindinduma ko heewi aɗa jangga e makko ko guittuɗa galle mon ko mbatta e ko eso kuma doftorɗa janggo andi so ɓeskuma ari tawa wawa huftude ɗum kono sa wi min hooram yoni kam min tan hooram tan hayso mboɗa rese min tan e gorkam ƴamdiri gueɗe ko foof fawata koye juuɗam gueɗe fof ko kene waɗa fof ko min en kaltat ƴettanami to gonmi han pare taw jinnaɓam tinani an ñande hen wonanma hen donc a waɗi réception ma fayitte tan ayi hen alelo yim anawa ɓosaka awa yarnaka ɗen gorgol ma umminanima gawlo umminanima gawlo ñeeño umminanima wiyaha kadi debbo diñiɗo yo ar murma a murnaka jurtaka ndiyama salligaki arofka ko duwaw an ka ummi réception tan a fayi wote joni noon kal dewgal tijjani ma tiiɗ walla ma yo tiiɗata ngal tiiɗata ngal darta ko ɗum woni hande sukaɓe hande no jiiɗa foof hande ne jogui dewle ɗiɗi dewle tati walla ni jooɗi ne duuɗi duuɓi joyi walla duuɓi jeegom hay gottinani resa noon ni sahani saha noon serama
tigi on keɗima ko Diayel haali ko nde won noon ko ɗum caɗele men hannde sa tawi ɗen kala ɗum hannde ko ɗum caɗele men par ce que gonannoɗo mbomiri hannde jiya ɗum payida mbiya taw ko diwo payida ɗum mbomiri ngam ganduɗa yettaki ni ɗo wonata ceemeɗo saaha wiye diwɗi ko ɗum caɗele men no feewi ɗum noon tigui Diayel jubbini en ko addata ɗen caɗele ko en gartan tan e oɗo madame Nehno ko addanen ɗo hannde ko madame Nehno noon haddi ɗo ko jiyammi ɗo ko ɗaɗi jiyammi ɗo ko Ali Dakka jiyammi ɗo ko Karité machallah sen kaali français mbiyen quatre côté ko ɗum tigui woni ɗo ko adi fof garten koye ɗaɗi he Diayel haalan min ɓuɓol ngol ari hannde ɗaɗi holko hannde ko wawata naftude yimɓeɓe holko nafata yimɓeɓe e holno yaadi kalna hen yimɓe eyyi ɗaɗi ko adi fof ene sellina debbo fuɗɗorto e ɗaɗi ko guila ñande ene fuɗɗi yiide fiilayru muɗum adanɗo yummane fasnanma ɗaɗi tuttuma ɗo wuli ɗo jaɗa ɗum ene wurna ɓesgu neɗɗo ene wurna jibidirgol neɗɗo gila cukako gila resa safra reedu ndu tawi joni a yi elle an gueɗe ma fof udditima alay saago daña ko ganduɗa ene wawi safrude par ce que ƴiƴam yalta fayi ma gonga sellina ɗum a yiyata musalla reedu ha elle ma joofa sa are resede so bagasuji ma jalti ko poɗɗa naworde ko a heeɓi lowde a heeɓi kakon ma poɗɗa naworde jinnaɗo ma idoto ƴewan ɗum fof ko ɗaɗi walla wiya ñewni mum ya ƴewanam ɗaɗi moccana kam gaddana kam jaade saɗa nawa jomajo o ñawa ñeño walla ñeño taw ko ñeño kakkilin yaha abdoya ɗum taw ni jinnaɗo namdani nde wonno ɗum koko foti yabde debbo andi ɗum koko ɓooyi ɗaɗi ɓooyi neɗɗo ɗaɗi fuɗɗoto ko gila resa sa resama a faye yaade a yettima hande a yindire joom galle ma fayino foti waade ni sa yettima janggo suba so finama fayino foti waade ni a hokkama kastari ma hasitima gasni ɗaɗi ɗi basne soɗi pasnama jooɗoɗa heen ɓooseɗa wadɗa carte ɓooseɗa ha feewa sa gasni ha ɗaɗi ma fof pewnama ha feewi gayna waɗe ɗaɗi fasne waɗe horde walla waɗe lahat mbaɗanɗa hen colli ɗi e Diayel joni ka halan yimɓe mbiɗa e ɗum ɗo ɗum aldako o aldako o ko joni ko so tawi aɗa fasna ɗum watta ɗaɗi ɓoɗi aldako kadi o addama won kadi ko nafata e neɗɗo won ko lawƴata kadi e reedu won kadi ko ittata e fewnata kadi e debbo ala sago guitta e aldako ɗo waɗi aldaka kuufi ɗo waɗi aldaka kobdial berem lefi e berem lefi ɗi e kobdial ngal guitta e kobdial he guitta e berem lefol ngol mbadda e ɗaɗol ngol e goweɗe ƴetta mbaɗa e kafciere ma fasna ha fasna aɗa ɗaɗi ko fasnire ko ɓuuri moƴƴude ko sofneten ko mbiɗa ho mais an joni Diayel mbiɗa sikki kay ɗum ɗo ko kalɗa ɗo koko fati e banggue jiiɗo e règle muɗum ene desaɗo mais mbiɗa sikki kay ɓesɗo kadi mataw kadi ni moƴƴe mum kiba joni an ɓesɗe ɓe ganduɗa ɓe jiyata ene jibina taw so jibini mbiyata ko jarta ndiyam gulɗam jarta ndiyam gulɗam ɗum aɗa andi waddirna koye gowe wadde ɗum ɗo wadde ɗaɗi jomum ne yara ruyi mais joni ɓesɓe joni so jalti tan jarata ko glace puis hande a yi hande rewɓe hewɓe hande ene tampi jiya debbo jibini ɓiɓɓe ɗiɗo darto malla jibini kala jibinɗo ɓiɓɓe ɗiɗo hande ɓiɗɗo ma tataɓa aɗa yiya hen caɗele beele ko gacciɗen fina tawa men ko tampinani eyyi ko kalɗa joni ha haali a jabbi hoorema hay ko jiiɗa so tawi neɗɗo heeda he less wona jinnaɓe ma wona essayé ni ko jibinta bone jibinta tan ko bone ɗaɗol mi wima ko guila jomum ne fuɗɗi yiide fiilayo ha a yettima resede ha a jibini fof aɗa foti wadde ɗum e jibinirgol e so gorko ma ne arta a jooɗima duuɓi ɗiɗi duuɓi tati a yeele joom galle ma ne ɗannini arta so fayi artude ɗum ɗo wiyete ko ya soɗɗu ɗum ɗo fof kata hesɗitinata nde wonno hanke gonta ko yiitude e gorko nde wonnoon ɗo gondata e gorko nde e ka jooɗiɗo e yiyade gorko ho jiida gorko changement e kewɗo kara o ko mbiɗa ko ɗum foti toppirade hoɗum debbo ala so wona hoore mum ala ko wona ko hakkude muɗum e joom galle mum ala so wona nder suudu mum nde wonno kala ko fewna ko fewta debbo ne foti wawde nder suudu mum non ɗaɗol ngol noon sa yi neɗɗo yarani ɗum tan ɗum addi jibinirgol ngol uddo ɗum woni ko rewɓe hewɓe jawa dartade ellaji ɗi daro jomum waɗa e jane ella sooda galas sooda kerem galas ene mucca ɓoode galas ene ñakka noon nder mal fe ɗum ɗo ne ko woni Diayel haalan yimɓe ɗum ko e ɗum ɗo ko kalɗen joni fina tawa meɗen hanke hande ɗum ɗo koye hande jeeya ɗum ko pinal hande ɗum ɗo
umoni en ko caggal leyɗele ga Afrique central kono noon ƴeewama tawama eɗum nafta eɗum waɗi gartam ɗum waɗi noon min batti addude ɗum min comoyo ɗum min gadda ɗum hamin jeeya yimɓe woni 4 côté ɗum ɗo wiyete 4 côté 4 côté o omo safra ko heewi tisaniyata so tawi hayso ka dartiɗo jibinir ko walla ella mane uddi e jogui doɗi lebbi 5 lebbi 6 ma yiyani ella walla sikki an ka dartir tawa dartaki ko ella ma tan uddi sa yeeri ɗum e gueɗel ko mbiɗa a fasnat ɗum malla a fasnat ɗum toƴa mbaɗa ɗum peccirin kela ɗum ha wonta peccirin kuntor jubba hen mbadda ɗum sa dañi mbadda hen horonpolle sa dañani waddude horonpolle pasna ɗum ha fasa etta limon ɓiɗa hen walla jardama noon way kon tamanuji kono noon so tawi a wawi yiide ella saɗa yaram ƴiyatama aɗa hooli a wona reedu saɗa woni reedu oto yabɗo saabu ɗum kañum kala ko wonno reedu dégage omo safra fibaron omo safra debikis omo safra hémorroïde omo safra ulcère ko mbiɗa ho reedu tan jooɗiɗo duuɓi kewɗi jibinani so tawi a yarimo aɗa haasi daña ɓiɗɗi est ce que annani eyi kanko joni saɗa hutoroma puɗɗotoɗamo ko joni jiiɗa ella so tawi jiiɗa ko safrarademo so joni jiiɗa ella puɗɗotoɗamo ha timma balɗe 5 so timmi balɗe 5 ella wona dato kodina balɗe 5 goɗɗo ha wona balɗe sappo so tawi aɗa wonde joom galle ma hasi ƴettare ha madame neho sen gumimi ɗon payton ko ɗiɗo pouriji kam ko kalata eyyi ɗiɗo pouriji ko carte momin pewnata koko yamira guila kadi ko fina tawa tan wonɗo min fof ala ko waɗi effort secondaire ko joguimi ko fof ko naturel woni ɗo ko condi gawde eyyi aɗa andi so tawi aɗa yiɗi fewnude hoorema so tawi a ƴetti condi gawdi ni ne waɗi goɗɗum gufi goɗɗi bagasuji goɗɗi ɗaɗi goɗɗi ɗi baddanteɗa mananɗa mélange wona foof haalto soccetake ha laaɓa nde wonno pira ɗo ne heewi madame neho naka haalanta bande ala pira ɗo ne heewi e pira gonga mi ɗacci ɗo ni madame kala cukallu madame neho tan yo taw ɗum galle mum rokku muɗum kala garɗon yi hoori mum eyyi yimɓe hoori mumen ɓe ɓuuri hewde aduna mere keɗo kam kalan ko réseaux sociaux gonga ewa donc noon oɗo ko fina tawa o ko condi gawdi ɗum ɓooyi hutore carte nani ko simple etta oɗo carte piya ɗum e condi gawde he a wonɗo mbatta ɗum pewna hoorema sa waɗi ɗum bul a neldi ɗum hoorema machallah ne lawƴe salte gonɗo e ma itta infection itta perte blanche kala to ganduɗa ene bonnanma ko kutotoɗa nder ma en lawƴi ɗum ha lawƴe ko mbiɗa ko onon nanir noppu mon so gasi itta kadi condi gawdi he mbadda hen ɗaɗi mbadda hen mélange mo mbaɗatmi o mi rokkuma ɗum mbaɗa ɗum be pasna ɗum ha fasa mbaɗa e pan ma tawa aɗa wawa ƴettude carte o mbaɗa ɗum e ma nelda ɗum hoorema jooɗoɗa e pan gulɗo o hayso noon dañi duuɓi capanɗe pan boɗɗo ndiyam gulɗam hayso noon dañi duuɓi capanɗe 5 ha duuɓi capanɗe 6 sa yiɗi wadde pain aɗa wawi wadde pain kono gorko ma ñande fof ka kessa mum wona debbo nanka ɗiɗon e ɗum ɗo wiyata kasele li ha kelen leeso ngo hango moñño safet si oto nandum an ka surga leeso heso ɗum wiyete ko kasele li jogui ɗum tan ko madame neeko ala bangi goɗɗo ko mbiɗa ko so debbo yiiɗi nandirede eyyi o saaha so tawi a hutorima ɗum so jamma o ari a hutorima ɗum so Allah jaaɓi so alittani ko satti sa fini mbiyeɗa ko ya haal bilama hayso ko oto namdiɗa oto kayne famɗi aɗa wawi hokkede billet international jaha mbaɗa wonde aduna o fof gatta debbo kala ko heɓani koye mum e yinde madame neho ma gueɗe ma peew est ce que ɗum nde waɗa nande safet si en suppli janggo jiiloto mayram balaɗe en wondi koye jumri carte wondi koye jumri koko fewna ha fewi sa ari koma gara noon moccanaɗa an andi noon ko moccadeɗa hen aɗa ɗo ko mayre yimɓe potani carte oɗo il faut neɗɗo ara heddema mocca ma gara ha jettoɗami moccan ma wona tan neɗɗo fotte ma e lawol tan wima ɗiɗo ɗaɗi ko moccaɗi jaaɓa ala ɗaɗi ko ma joɗɗa kala ko jiɗɗa moccanede ɗine kewi dade on nani onon nanir noppi moon piɓe ne kewi dade condi ne heewi dade wona yimɓe fof potani hajude kono neɗɗo fotta e lawol tan wima ko mocca mbiya ko mocca tan cooda ala tijane tan ana hono qindi ɗum fof ne waɗi disponible madame neho ɗum ɗo ɗum ko woni ɗum ɗo woni ɗum ɗo ko condi ndiɗo condi koko fewna tisanette sa ko condi tan pour debbo saɗa yiɗi fewnude hoorema yiɗi heccidde yiɗi kadi change guite yimɓe condi ndiɗo koko fewna ha fewi nanɗo madame neho ɗen waɗi par kilo ji
ndi condu ko ruy watte malla ko holu ndi condi ne waɗi ruy eni waɗe tan pewnami kodi sa koccani kon sahani ko mbatta e tufam ma jara mbaɗa e tufam sa welama kadi mbaɗa kadi ruy mbaɗa hen mewma seeɗa tuppa hen mew seeɗa walla jarda noon par ce que mbaɗaɗo mew waɗa sukar est ce que waɗa ɗaɗi ne waɗa goɓe ne waɗa algat ne waɗa tangal ne waɗa cristal e ɓuri goɗɗum noon ko woni hen kadi haalta ko aduna ko mere wonno aduna ne heewi sirluji mi faami ɗon ok ɗum ɗo ko goɗɗum ɗum ko ɓawli ko on eyyi ko ɓawli ko woni ɗo ko eɗen mbiya en mbi fina tawa hanke hannde oɗo koye hannde jeeya ñahaɓere kam aɗo nganndi ñahaɓere ko ɓoyde haalede ñahaɓere meɗen fuuta fuɗode huuɗo ñahaɓere ne woodi ko kole séeri hannde sukaɓe ɓen cuhli ɗum zamanu hannde gorko ma koloto e ma kadi waɗa séeri anno ko meɗen sabu kala debba min wim umminanimi bonande ummin tan moƴƴen est ce que kala kene fewna dewgal kala kene moƴƴina hakkude debbo e gorko muɗum min ko ɗum umminimi de haydara umminanimi so wona ɗum sa ari ɗo madame neho ɗo ma yi hoorema joom galle ma yi hoore mum wel dani hen beela partenaire an partenaire ma fof kalde ci madame neho on nani ka ɗo ko kat côté ɗum ɗo woni ɗo ko katte e juuɓri ene wonde ñampantane ne waɗi goɗɗum noon ɗum huma gara tan ɗum ɗo sa waɗi ɗum gorko kolle séeri on nani caggal nde gumiɗen toon jiiɗen ɗon ko piiɓi eyyi piiɓi ɗi ɗum kam oɗon gandi ñeeñɓe ganni kadi ñeeñɓe ndeen ɓe gandi ñeeñɓe ha hannde won jogiiɓe ɗum ɗan ɗon iwani ɗum ko fina tawa est ce que ɗum kadi koko moƴƴinta dewgal tan umini ɗum ɗo koko moƴƴinta dewgal koko fewnata hakkude debbo e gorko mum koko fewnata hakkude debbo e wondiɓe mum kala kene fewna dewgal noon ɗum ko ɗum umminimi ko ɗum umminani sa ari ɗo am ɗo sa heeɓi ngol ɗo piɓol tawi ka debbo gorko kam kalɗo fof ko ala ɗaddere koko de ko mbiɗa ho est ce que ɗum ɗo nani ɗum ko fina tawa non mi haalan cila wadden yo ngar donc ndeɗo horde kala koɗe mocci firtorako sa ari kadi aɗa waɗa mbiyanmami ko so tawi aɗa yiiɗi mo mbadde mo kalta par ce que so tawi jaggi ɗaccata ko mbiɗa ho gasi caggal nde gummiɗen toon payeten koye ɗum ɗo eyyi piiɓi ɗi haɗa men yaade en gartade piiɓi he seeɗa par ce que ne waɗi piiɓi worɓe ha darmi daro wadde ɗum kadi ko worɓe jeeyi sa yeehi ha sohli hoorema ane aɗa joguima rafi mo ganduɗa a yiiɗi andude holno heɓorto holno fewirta sa fini suba ɓanneɗa kastari belɗi defeneɗa tan bottari belɗi hirande welde e taw wona dinki tan taw wona jomum yani dinka ne weddo daaɗe e on saaha sa tawi an gorko ari e yindide madame neho o waɗanima piɓol sa fini ko kastari bande fayde bande listade nan ka nde hay worɓe ɓe ne jogui hen gueɗal worɓe ɓe ne jogui ɗo gueɗal ene jogui condiri jogui piiɓi ɗum ko madame neho jogui ɗum est ce que ɗum noon ko nande denɗam soyru si en batte ga haqqille eyyi donc eɗen paye goɗɗum mi sikki goɗɗum heddi ɗo en goɗɗum gay nen ɗo ko wojji koy ko tan woni ɗon ko eyyi ɗum ɗo oɗon gandi ɗum ko fina tawa ɗum ɗo moccete hakkude ma e joom galle ma moccete hande aɗa welda e joom galle ma jiiɗa wondude e joom galle ma jiiɗa gerde dewgal ma jiiɗa wondude suufde cukalon ma bonɓe gummo bonna gonga yimɓeɓe ne tampi jaye taw ka baɗɗo fonde foyer mo ganduɗa aɗa yiiɗi wurdude aɗa tampi hen tampa hen tan guila ko jolfuɓe mbiyata ko dala dul dara tan ha arɗo welata ɗo tan wiyata jolfe dala dul dara maga yow lawol yimɓeɓe gara mbiya holto fawi holko rokki ko waɗi a fayi yettata ko jontaɗo ara wiya hoto fawi o handane o ɗum ngal fof mi naata hen wallahi gara bonna ala so tawi a yiidiri madame neho waɗanima ɗum on dañta ɗon place moccanima ɗum ɗo aɗa andi ko fina tawa ɗum ko wudere malikan ɗum ko malikan jammi ɗo de malikan woni ɗo taniraɓe men nden mbaɗatno ko malikan men ɓolɓol toon mbaɗa garoɗo ɓolɓol ɓurtoɗo wurta hen kala ko kalduɗa e gorko ko wonata ala so wona ɗum ko so tawi neɗɗo ummima ne bonna hakkude ma e joom galle maɗa ko kañum bonnata hen kono kanko an kam ɗon gonta gonga ɗum woni galol ngol e piɓol ngol e darabo ayi de e wudata tigi tigi ayi jayil kadi so tawi ganduɗa galata kadi ko heewi galol boɗowol ngol hay sinno noon ko kulɗe neɗɗo jooɗi to inde ma
ko ganduɗa koko feewani nanɗa inde ma nde hen wotere koko feela ɗum ko yitere ne moƴƴi hen ne moƴƴi e ɗemgal ngal moƴƴani huccitay ma kala ko jogori faade ma taw ko cat e ngol dandum ndaha kangol kongol ñawdorgal e hoore ñawdorgal hay kongol ɓolol ngol moccaka kono aɗa andi ngol ɗo galol holko wiyata holko waɗa hen ay kongol wurtira kongol wurtira ngol ko waɗani wona élastique wona garo ala ɗum holko woni hen ɗum ko moti falla waɗina tigi en nani kan caggal nde ɗum jaaɗen en jii kore minen kay jayel min jiya kore no feewi kadi hamin gandi kore kono hono ndeɗo horde mi hewani yiide ɗum malla mi wiya c'est la première fois jiimi horde wandi dani henne jayel nde horde kam ko haala ɗeɗe kore ko kore gaaɓe ɗeɗe kore ko fina tawa ɗe noon ene fuɗata fuuɗe o joni fuɗi ko fuuɗe men ɗo ko mbiɗa ko kono wona moni foof yirtoto anda ɗum ala koma gona gandi ɓi gandi nde mbawa yiide ɗum ɗo ganda holko nafata ko ɗum addani kam namdade par ce que min mi wowani yiide horde ene way dani nde ko fuuɗe men nde fuɗi koye fuuɗe men nde ko fuuɗe men ummi nde ummi koye fuuɗe men ɗo ɗon fuɗi kono eɗen goni Mali kono nde ko ɗeɗo kam ɗeɗo gummi ko fuuta men to gummi kono noon si jari yetta so tawi a ƴetti ndeɗo korde a waɗi ɗum e suudu ma walla a waɗi ɗum e galle ma walla soccinde hande laabi aɗa yerworo on galle o aɓata ko mbiɗa ko ko galti tigi tigi ko onon naniri noppi mon ko madame neeha neeha woni Diayel Leela Bohar ko on tigi hande wonno koɗo meɗen eɗen gandi so tawi wiyama ñeñagu tan ñeñagu ko ɗum ɗo nafanno ñeñadi ko ñeñagu ko ñeñal ko ɗum tigi addi inde ñeñagu ngu so tawi a woni ñeeño gona e hakkude rimɓe ma gona e ñodde gona e nafde gona e moccude so tawi ganduɗa holko perguitte gonnoɗe hen an gona e wadde ñeñal ma no mbaɗɗa ɗum ɗo kadi jeeya koye ñeñagu jarama Diayel Leela Bohar min beltanimama no fewi e ko gadduɗa he ko tindinta yimɓe ko kadi koye ɓuuɓol faya tigui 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 ganduɗa hol dariɓe tan hande mataw ɓe jiida yamɓe machallah ɓe gola sali baturuji ɗi tigui ene cohli kono way ɗum ɗo ndey Fatou Maslen fo hande ñaliɗo ko amde eɗen jiiɗa hofsoto guinnal nen ɗo amana Ali Dakka ene wonde Gowe mi salminan kadi ñeñɓe wuura men so wiyama holon wiye Aljuma Hamadi mi wiya kadi Habi Moudou ɓanko debbo mo hornode gonɗo toon to France en calmini bandiraɓe Fati Gamil kadi mi salmini ɗum hande noon ko weltare mawde bismaɗo ɗo eno debbo ñeño kadi ko sehelam mawnam kadi bandam jiɗɗomi kadi korsinɗomi somi joɗimi ɗo e plateau kadi mbiɗa huccide Diayel mbiɗa daña hen softede no fewi Diayel ko ɗon mbaynotoɗa bandiraɓe ko dokkane ɗen ko gasi mbaynoɗa bandiraɓe gudden yewtere nde eyyi haadem waynade bandiraɓe mbiɗa yetta ɗo président de la république ndeysan Macky Sall Macky Amadou Bouli Macoumba Thioum ko minen ndendi wuuro woto ko mbiɗa ko kanko laami lendi aɗa ko fina tawa wiya tawa o kam mo tawa hen tawa eɗo jooɗimi ɗo donc mi salmini Bohar Gorbal Sy ko monsieur conseiller de la conseiller président yumma baba ko mawna mi weltinira ɗum ɗo ndeysan mi weltinira kadi yiɓɓe sehilaɓe gonɗon e nder dunde babadama hen woni Europe woni Asie woni Mauritanie Mali awa limtude mo limti kala ɗon wonde fof e aduna mi salmini on mi weltanima on kono a waɗan feere jaaha Europe noon haɓe cohluma e tisani mboɗo yinno noon laha men ɗiɗo question ngaji fof posani kam mboɗo yiiɗi yaade mboɗo sohla toon ha mi yehino ni ha dimam lamɗam fofam paranimi ene nawaɓe hono ceerno hamme ceerno Yero Ba ndeysan e kono noon l'homme propose Dieu dispose nde har koye kattande ko yonti kala weelo hawre corona o ari fo destinama kono yeehi ha nanna ndeysan kalis mum ene nawmi yomi yami tuuro e watturde moon ndeysan nde wonno kala ko ala diyata mbi saɗa yiɗa dimo ɗaccu ha dimo yinma ko nden nafanma mo seydi an ndeysan to woni ha Dubaï ɗo jooɗi ɗo e galle makko ɗo to ono moɗo ko wonde jeewo makko ha Diaba ndeysan mi salmini kala dimo Ndiaye Cheikh Moudou Moussa nene Alassane Thiam debbo mo jorgowol acca Harouna Farba Demba mbolu ñang ha Amérique ndeysan hawoye Abdourahmane Salif Samba umu ndeysan rewɓe kadi dariɓe dadiɓe yiɗɓe Diayel Leela Bohar jaggaɓe ɗum ndeysan Aissata Mbodjen Aissata Ali Amadou Aissata Mbodj Habi Harouna Farba Demba ndeysan ko ñante o ñante ndeysan wima noon albarka Allah albarka yitte ndeysan a jarama biɗel Samba Lelɗo Siré Hammad gawlo classe baɗɗo sababu hakkude ɓe yimɓe fof ndeysan joom mandaji en ha tawa fof
jarama Diaye Lelo Bohar mi salmini ɗon kadi Diary Seck on ko jomajo hande toon to Amérique États-Unis salminama juurama Rama Kase ko neɗɗo jiɗɗo mo ndeysan so mbiɗa andi so daari oɗo émission mo dañi hen weltare mi salmina Mbaya Gadio mi salmina Kadja Rehan on woni Kadja Sy bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗe ko ɗum ɗo tigui wonno hande ko pinal hanke hande addan noon pinal hanke hande yiloto toon koko moƴƴi yiloto noon kadi koko weltinta bandiraɓe ko ɗum ɗo woni ko addanno en bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiane to Sar debbo mo hornolde Sar Niang Palibe Boubou Diéry hedrago e Molarango hersi Allah wiyodeɓe hettono en to kaɓiri to ko Ndeye Fatou Massile e Ibrahima e Darde Hafsatou bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Pindi TV pinen handawen jiloyoɗen dimagu koye men jiloyoɗen dimagu koye men to darde meɗen e pinale gollal